min yowitaɓe tan to ɓangal waktuji min jaaha min mbayno dental ngal fodde waktuji ɗemin gonata ɗoodi ɓe jaafo min ɗum tan tardinno min dogantuno ko yidde arde juuldude e mon kono ha hande min juulde e mon to banggue anniya min juulde e mon to banggue anniya kadi haqiqa kadi juulu ngu jaɓama ko Allah waɗirani en noon so ɗum ɓenni amin mbiya on bisimilla moɗon garɗon ko e galle moɗon garɗon ko e wuuro moɗon garɗon koye koreji mon balɗaccu jaltuɗon tan koye cuuɗi mon naatɗon e cuuɗi mon ko noon wayi kadi ko noon Allah waɗiri alhamdulillahi rabbil alamina e ɗemngal wuuro ngo fofof ene mbiya on bisimilla mon gilay seeremɓe ha e almuɓe ha e almameɓe ha e jongguroji debbo e gorko suka e mawɗo fo ine mbiya on bisimilla mon en calmini ceerno men ceerno Yahya mo ceerno Alpha Aliyu Thiam wi bisimilla makko to banggal makko tan hadara ɗo lomtiɗo woto yimɓeɓe de jii wona ceerno Aliyu Thiam ala kay ko ceerno Aliyu Thiam tigi woni ɗo ar rasulu bi badril mursili nelaɗo o dari o ko felo darde nelɗomo o nelaɗo wona Allah kono ko Allah nelimo ndeke kanko woni Allah Allah woni kanko ɗum yahata ha joni mo famani bindi wiya kaari lomtini kaari ɓurannomi ko an mbaɗa an jamirɗo ala jamirɗo kañum tan woni ɗon komo famani tan ruttito e jamirɗo fof ko yamiroɗo jibrilu o wona Allah kono Allah darnimo e sifa e muɗum e sirru fewde e tagore nde fewde e nulaɓe Allah sallllahu alayhi wa sallam kono kala ɗo ari hankanti ha kanko hankanti doole makko kaati o haɗama ɓennude heddi nelaɗo e Allah Allah sorti sirru mum mo rokkunomo oya ɗo ha ɗo haadi ɗo ɓennini nelaɗo mum Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni kamɓe tan ɗiɗo ɗum de ko ceerno Aliyu Thiam tigi woni ɗo hande haqiqa ko ceerno woni ɗo kadi kala mo fiɓani nden fimde perti e ziyara he hay hunde o dañata woto tampini hoore mum woto waɗa hadayi woto jab duwaw woto tawini hatmu a perdi ko ceerno Aliyu Thiam jooɗi ɗo en bismimomo noon on hadara min bismimomo en bismimomo e hadara mam makko ceerno Demba Sirin min bismimomo e on hadara min bismimomo e hadara ceerno Boubacar Bansa min bismimomo e on kadi hadara en bismimamamo hadara Alpha ceerno Aliyu Thiam en bismimamo e dendagal ɗiɗo hadaraji e hadara ma kadi an tan ceerno Yahya an tan min bismimama hen e dendagal guuro ngo fofof ene mbima bisimilla e ɗin hadaraji bisimilla ma min beltima noon min beltima no feewi hay sinno jonde ɗe ko ɗo tan haaɗi moƴƴi ko heɓatono fof heɓama alhamdulillahi rabbil alamin so yangandu noon khalifa so naati e wuro so ari e hadara ko Allah wino sahabaɓe ɓe ko ha hande de ko ɗum tan yahata la tuqaddimu bayna yadayi llahi wa rasulihi ɗum ina yaha ha joni walla la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi
ndeejen gusten dille ko khalifa ari e men so khalifa ari e meɗen haa ɗum omo hoota omo woppita en omo waynito wona enen goppitamo ala ko kanko woppita en ha o welto ha duusemmo nden wonata en pandini nden to ɗen gusten dille keddoɗen e yamirore makko kala no wiiri ko noon wamma so ɗum ɓenni o noddi almuɓe wuro ngo ko gueɗal moɗon onon goni jaatigeɓe hay hoɓɓe almuɓe so gari la budda nodde ɗon saabi ko gueɗal mon onon e mabɓe foof minen e mon foof dendi almudagal ngal ceernajo ala hen enen fof dendi almudagal ngal fuɗɗuɗo golle e yamirore ceerno ɓurde o yo fuɗɗo ceerno Massal o habri en ɓurde o ina fuɗɗo o teddiniri en o teddiniri wuro ngo ɓurde o ina fuɗɗo wonde ceerno yamiri nde wanno ko yamirore ceerno wona oɗon goppa caggal ko onon goni jaatigeɓe hoɓɓe ɓe haɓe ɓaɗo tan soɓe jooɗima tan onon ne nodde ɗon kuufon hoɓɓe mon yooɗa feewa wela softina e ɓeydo suusde kono ko onon goni jaatigeɓe puɗɗuɗo hunde ɓurotako ine abbe kono fatotako ɓurotako alhamdulillahi rabbil alamin min kaɗo ɗo henna en calmini en juurima en calmini ahlul beyti en taaniraɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam ɓe jaafo en ɓamtude en daade men sawtuji men e dow maɓɓe yoɓe jarlo en ɓe jaafo en ko aada tan kadi ko yamirore ɗum tan ndewɗen ɓe jarlo en ɓe jaafo en allahumma salli ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam nde min garata o noddi minen min jetti hamin jooɗi e yeeso makko no kalduɗani ko noon o haaldi ceerno haali o wi dental ngal ko enen gondi kadi ko gantu mawɗo peeño haɗi mo tawede ɗo ngal ɗo dental ɗum ko hunde nde o yinno tawanede hoore makko kono haqiqa ha joni no mbiɗani o tawama haadi ceerno Yahaya ari ko sabi dendagal himme makko e dowuji makko e yidde makko nan ɗo wondi e men ɗum ko hunde nde min ceetti ko hunde nde min gandi to Bansa to on wuro ceerno men ceerno Boubacar Bansa ziyara makko ari koko yonti ene wayno ko janggo tan ni ene wayno kadi ɗum ɗo wonde taƴetede wona noon o famirno o sikkanno ko ɗum yeeso seeɗa ndeka ko ɗum hunde nde hawri ɗum noon tawde hawri hono noon fof ko kanko jeeyi kono yaadimo toode o lomtina gande ɗum ɓurata wonde masala ha ɗum tagi o waɗiri no waɗiri ni kono kanko enen e makko gondi no ceerno ari haaldi ni ko suudi e ko feeñi enen makko gondi hay batte wattetake hen noon tan woori yo Allah rokku en noon faamirde noon barke cheikhana Ahmada Tidiani wa amma jonde de janggo so Allah jaaɓi subaka ko 11h30 jonde de fuɗɗoto ko 11h30 enen fof kadi kawriten ɗo timmitinen golle ɗe jamma o noon ina aadorano waɗede kadi hirde kala kattanɗo ara hawra hen o hattanani subaka yo ar hawra e timmode duwuji ɗi ɗum tan jinnomi ɓeydude hen wa amma mba o ko ceerno men ceerno Abdoullahi Jeeyi kañum timminanta en mba bisimillah jinaɓe ceerno Abdoullahi Jeeyi mo horlolde o wi en calmini julɓeɓe e ɗemgal ceerno men ceerno Yahya o wi ha joni omo wiyana bisimillah o mba ko ceernaji o haali ko ceerno men ceerno Aadi Silla enen fof en nani en beltima ko haala gandal o haali minen fof min mbiyani bisimillah o mba hecci hanki ceerno wi yomin pottuga
kanko maw arkikiiɗo ziyara bansawo ko samedi so weeti o roƴa o yaha ɓe nelte makko ɓe wi kisa ko alkamisa joni noon alay sago o hirde hannde ɗum ɗo noon ko teddungal ceerno Sall o dañi teddungal no ceerno aadi sila wiiri joni ni wonde nenɗo nelaɗo o dari koye felo nelɗo o eɗen gandi ko Allah ko alaɗo haaɗi o rokki nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum ne kadi alaɗo haaɗi hayti ceerno men cheikhna ahmad tidiani sharif radiallahu taala anhu nde wanno ceernajo ko jogii ko koko Allah alaɗo haaɗi ɓiɓɓe makko donamo almuɓe makko donamo moni fof heɓa gueɗal mum tawa ustata e ko jogii ko hay batte en gari ɗo premier min gargolam ɗo kawrunomi ɗo koye garagal ceerno cheikh mi ari ɗo hikka kawrumi ɗo ko e ceerno yahya moni e maɓɓe fof wonko roni e ceerno hatta enen almuɓe ɓe wonko donɗen e ceerno ɗum ɗo fof ko ceerno Mamadou Sall yuppana sababigul himami la tahribu aswarul agdari himme ma ko heñi ko fof ko heñi ko himmi ko fof ko jogi ko fof o wawa yulde tataji hoddiro o wawa alhimamu la tahribu aswaral agdari a wawa Allah ina hoddirani ɗum Mamadou Sall o ceerno yaya aw ceerno men ceerno yahaya mo jiiɗon ɗo Allah ina hokkimo gueɗal Allah ina rokkimo gueɗal ɗo woni ɗo kankone wonko ronti e ceerno suudaki ni ko ceerno jangginanno ko fof hande kanko jangginta ɗo jiiɗomo ɗo ko biiɗo teb laana so heewi ene yaha e ndiyam rumbata deeƴat ko noon kadi o jogori needi kala ko kalɗen e makko kala ko kalduɗa e makko o moosan tan kono ko gando ko ɓurawi yanke ko fiɗi yanke fof omona rendini kala ko jangete e galle he hay so ceerno yeehi hay goto hattotako so wona tan noon wonko lomtatake won gueɗal ko Allah rokkanma koye ma tan woni kono jangde nde kay ɗum kay ko kanko jogui ɗum noon addi martabaji ɗi ɗum addi fof ko jiiɗa ko fof koye jangde he fawi Allah rokkimo noon ɗum deke ala ko Allah heddanimo ala kadi ko Allah heddani ceerno enenne kayne ala ko Allah heddani en neɗɗo yo yaade moƴƴo ɗum waɗi suufiyankoɓe mbi la tashab man la yanhaduka haaluhu saɗa yaada e neɗɗo yataw sa yimo tan aɗa runja fewde Allah o wi noon ba o yani on noon ba o weltima hay minenne kay min beltima machallah mi raɓɓiɗino ɗo ko konngol ceerno tan wino yomi jaabo ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno wi ko hedde waktu he ko natti woɗɗude kadi eɗen gondi e mawɓe kadi keɓlanɗen hankanti waktu o enen fof kawren ɗo juulen futura mbaɗen wasifa no gowɗen wadde ni inchallahu ceerno ali sakkiti duwaw ceerno ali min jaafo noon seeɗa
o mino hande komi cuballo gila hanki sarankulleɓe ko joni gari ɓe gari ɓe jetto calmodira e ceerno on sanga ceerno sakkitan en duwaw hay so konngol gotol wasa juutde bisimilla mabɓe ko gueɗal mabɓe bisimilla mi ceerno salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu o en tawi ɗo ceerno Ali Sylla o wi minen min tardu seeɗa min tardi ko kono ko ha joni programme woni min laaɓaka no feewi kono ko wayno ceerno Aliou Thiam wonde no way wonde gando mawɗo ni hay somo andama e yitere nani kam alhaali makko nani almudagal makko nani almuɓe makko ko ceerno timmuɗo ha arti ko ceerno jangguinowo min mi meeɗa yiidemo e yiteram kono mboɗo yiya kastaji makko mboɗo heeɗo vidéo ji makko kono mboɗo heeɗo kala ko haali mboɗo faama kadi mboɗo welto mboɗo nanamo no feewi mboɗo teddinamo no feewi ha arti kadi ko koddiɗo saabi ko Wourossogui minen komin tiggerenaɓe enen foof ken bandiraɓe min nani omo ara min jinno ko wadde délégation minen fof min garda min calminamo minen noon min mbi yomin gado arde haɗo adade min ɗo min tawi noon ari bisimilla makko e tiggere enen fof ndendi tiggere ko ceerno meɗen ko ceerno Fuutankoɓe ko ceerno Wourossogui naɓe ko ceerno diwan o so ari ɗo ko weltare tan min beltima hamin jaɓɓirimo saabi Allah hamin ñaaguimo duwaw hamin duwanomo yo Allah juunan en balɗe makko nuuru mo Allah rokkimo o yo Allah junnu ha julɓe fof keeƴa hen kadi gonɗo sababu ceerno Massal min yamino onde kadi hamin duwanomo omo tinni kadi min hooram mi andama ko noon komi tiggerenaji kono o mawni ko caggalam mboɗo yiyama on mbiye o woni ceerno Massal mi andama no feewi kono ko suka deeƴƴo ko suka nehiɗo kadi mo weltini min so neɗɗo woni almudo ka deeƴƴo a hewani haala aɗa waɗa golle moƴƴe kala ganduɗo almudagal walla ceernagal teddinte weltante min beltininomo kadi ko Allah rokkimo ko teddugal ngal ceerno Aliou Thiam hokkimo ngal minenne hamin jettanamo hen Allah yo Allah junnu ɗum yo Allah junnu ɗum ha juuta waɗa hen annora waɗa hen annora ha julɓe fof kejja hen ha wuuro ngo fof hejja hen bisimilla moon ko ceerno Khalilou Sylla e mawni men ceerno Mamadou Darame hecci hanki minen ñaldino Wourossogui min ñaldi soringo mi to galle ceerno Mamadou Belli o dañano yettade yettodirde e ceerno minen makko ceerno Mamadou e lomtaji wuuro ngo fof bisimilla makko o yondinima ceerno wiye mbaddu waw fatiha wa salatul fatih jonde nde so Allah jaaɓi janggo ko 11h30 inchallah آمين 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 يا رب آمين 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 يا رب Yeti kone